Bismillah mon e ayawo fulful. NdendoryTV ko Abbas Malal Abbas. Ko mo ngotadu Ibrahima kan katanti leñol. On jarama. Bandiraɓe sehilaɓe en keɗima yewtere meɗen hakkude men e Mariam Sow o liggoto koye Enda Tiers Monde wonko famni bandiraɓe ɓe kono wonko bandiraɓe ɓe kadi namdimo mi sikku tan e fodde ko loowi e nder yewtere nde ko heddiɗo e hojomaji men ko enen koye men eɗen mbawi ruttade e kaaɗo haala holko woni eɗen mbawi ruttade e kaaɗo haala en joofama hen no fewi enen ɗanniyankoɓe ko tagui en joofede hen ko ene woodi kadi ko gonga ɓuɗo wonde e musidɗam goto o heewi wiide ko 1000 noon e tawi ko ɗum tan neɗɗo fawi e gurdam mum machallah ko jondiniɗo kono noon sa yi en joofama hande ko en battu hakkillaji meɗen e Fouta ƴeewen wadde toon investir so tawi ko hoɓɓe garata ene naata e leyɗele men ene cooda enen koye men holko haɗi en jogade ɗen ɗon peeje cooden leyɗele men hassinno kam ko an soodi koye leydi ndi jeeyaɗa ma jogo kadi miijo so tawi ko mbaɗɗa ko addi jencude an kam a yaltinta ɗum leydi nattata kadi koye nder leydi ndeko noon ɗum ɗon wallata tan ko ɓiɓɓe leydi ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe hade men hodomaji men gasde ɓaari en certi e bani men debbo o eɗen mbawi jumpude kadi e kaaɗo haala hay onon nannoɓe ɓe oɗon mbawi nattude so tawi wonko jogui ɗon débat o yimɓe ƴeewa wadde hen débat joni noon numéro men mo Mariam Sow wonno on waɗi libéré ko 09 54 80 84 58 walla sen jiiɗi kadi nodden e 07 53 07 96 51 bandiraɓe sehilaɓe eɗen mbawi jokkude yewtere meɗen e affaire leyɗele meɗen bisimilla moɗon e lestali meɗen jakka eyyi batte leyɗele men ɗe settinnayi tan ken pertoɓe bisimilla hono pullo noddi jafuɗa ko noddi ko pari bisimilla ma pullam par ce que woni toon wonɓe romɓe ko ɗaminiɓe aroɓe romɓe ko funtoɓe aroɓe romɓe garranke jogi kalisa yimɓe funtaɓe kamɓe ɓe ƴewata la bonir garoyo ɓe jiiya tan ko hande o donc noon enen ɗanni hen ko ɓe so tawi tan en kaɓɓani hen ko tiiɗi ken pertoɓe kadi so firta ko enen pampata wona koten ko tiiɗne neɗɗo fof jaaɗo toon ne foti ƴewde iɗi ko hen kayit jogo kalɗo ɗananɗa yeeɗo ko mammaji yeeɗo ko jaari yeeɗo ko taaniji fof pewna ɗum kayit jogoɗa on sait jamais aduna goto ɗaɗo werata wallahi sa yi joni cimgoaji ɗi walla joom kalisa ene garane men ede tawa jeeya wona Sénégal naɓe mbana Afrique naɓe garda kefte leyɗele men eɗen gandi huɗɗo sino andirɓe kamɓe ɓe garata haɗe kefte leydi maɓɓe ala
wonde wonde ko jiɗi tan ko joɗaɗa ha lewru ma tan mbiya ɗum ɗo gati e galle ɗum ɗo gati e galle an nenda kañumen gonɗa to galle no ñaama gonɗa to galle no yara haade ɗum kadi ɓenen jilluno toon sahaji fof kala yaaɓen tawdirɓe toon poti ko joɗade kalda nodda yimɓe wuuro munen kalda e munen pewna kayitaji jogui ɗo kala garɗo on kam suudi kam so ari kam an gama ɓe kayit ma so jomum soodi an gama wonna ko kaali mum tan perdi kadi ana ñawanama a ñawanama hokkama donc noon so jomum ngari toon a cooɗi leydi ndi labone tan an a tan orla kayit ma jomum ne kessaka mo duggoɗa kayit ma o ƴam no mbaɗɗuɗa e mum eyyi pullo way min jimmi ko ɓuri joguide namdal goɗɗo bon ko jewtiden hen tan seeɗa haade ɗum mbiyata hankkadi koye débat gonɗen ko eɗen jogui leyɗele men no mbiɗa ni eɗen kawri hen no fewi goto fof yo ƴettu leydi mum kala hen ko sa soot so tawi ko mamma jeyno ha wonta jeyma laaɓɗo ceer tawa ko ene sinjina kono noon pullo ala sago leyɗele ɗe ligge kadi leyɗele ɗe ala sago jogoɗen pellital liggonoɗen koye men min won konngol gotol halpulaar ne kaala min de banggam ngol hawrananimi min ko min noon haqqillam neɗɗo jooɗo tan mi wiya bon ko kaalis addata kaalis ala a liggoto ha daña kaalis neɗɗo ala sago daroɗa mbiya ɗum ɗo mboɗo wawi hebde ɗum ette mi heɓat hokkata ɗum noon ko pellital a joguima leydi ma woto wi ma ndemra caractère remru ko mbawɗa ko so tawi aɗa jogui hen pellital tan ma caractère tawe ɗon fof noon kono mbiɗen ni tan fof mbaɗen sensibilisé yimɓeɓe yoɓe ƴeewo leyɗele ɗe ɓe toppiroɗum ɓe ganda kamɓe jeeyi kono kadi de mbaɗen ɓe sensibilisé yoɓe tinno kadi ɓe daroɓe liggo leyɗele ɗe min kuppaji ma mi gayni e andi ko jiiɗa ko mbiɗen ko kaalis liggoto kaalis ko an ɗo joni min kadi maɗa so tawi tan joni woodi ɗo kawɗen to Afrique to so tawi en towji fee tan ndeyahat aɗa non yara ay par ce que an min mboɗo andi ga wonde ga kelli ko ligge waɗi ga en oɗo wonɓe Afrique ɓe kañumen ɓuri peeje ɓuri palaji maɓɓe tan kono noɓe pumtirta ndiyankoɓe suma ko mawle suma ko miñi suma ko bande goɗɗo kono an noon so ari a darima a holli a darima aɗa rema gila e jungo ma ha machine ari ha caractére ari tan ɓe tawle bisimilla kamɓe ɗum ɓe an mo remani ko galle ñami on rema ko kene yeeye ala on so polo kante joni ari tan darima yi ruumi hol ɓe jii reñi ha wuli jaw dañi hen waɗi noon labbi lafte tan so ɓoɗi taw hen bisimilla ɓe gami pari komi jaw o joni kadi ɗum ɗon kadi fellita kadi ko leano ko enen kadi mbaɗa aɗana joni ɗiɗo walla taw famudeɓe fof so ndendi yen jogui leydi towɗi ndemi walla jogui remoɓe ndemini ɗumen wata hay mabɓe yiiɗi kira ñalla wallahi moƴƴen ala fof wuutta neɗɗo jota oɗo waɗa croisel bara wiya pullo kande ma nerdam ko ñami tan nde kewi tambata ala wona Allah yawni joni ko tawi nder lamɗo balle gati joni an nerde ma holno mbatta bone waɗi tan galle o ñifi donc noon darɗum koyde guilaɗo jogui walloɓe so tawi jomum ballowoma Allah imama yaade kam taw an kam haɗa taw hollima lawol wallahi machallah wallahi ɗum noon min calmi min juurima min mboya téléphone e wata taw on goɗɗo jiddunade a jarama kono ala saago noon hassino min gandani indema kam min mbima Seydi Kane ha baɗnowen yuɓɓino o wiya Seydi Kane noddino ɗo eno Paris ɗum noon mi jaɓi a jarama pour lami aha
merci beaucoup yo Allah yo mojere bandiraɓe sehilaɓe waleykum salam tullah ma jaafo ɗon de ceerno men ceerno ya cam yiɗi noddude no feewi to États-Unis bon ene wawa noon ma en jokkodire makko hasinno koye ɓoggol bisimilla bani assalamu aleykum waleykum salam rahmatullah mawɗum alhamdulillah pullam no mbaɗɗa mawɗum mi salmitima bisimilla pullo bani alhamdulillahi machallah mawɗum alhamdulillah eyo pullo a ruttima aha mi ruttima sega weddinowo ɗo konngol seeɗa tan mbiɗa an to banggal maɗa jaɓani koɓe mbiyata ko kalis addata kalis ko eyyi min to banggal an mboɗo jaɓi ko kalis addata kalis bisimilla ko kalis liggoto kalis hay sinno ko mbuuɗu ko kalis mbuuɗu ngu liggoto mbuuɗu wongu haade noon ko mbuuɗu liggoto mbuuɗu ko kalis liggoto kalis ha pullam an noon en jawtat seeɗa ɗon ko toɓɓere eyyi ko faate ko mbiɗen pour affaire remde ko remde nde ko tracteur wawi remde ko jalo wawa remde ɗum ene laaɓi eɗen fulɓe eɗen gooƴi seeɗa eɗen kaatɗi to haqqillaji meɗen mbirdi fof ko toon tan jaareten haqqillaji men to mbirdi tan sodde galleji ɗaara ko toon tan inen fof ko toon tan jaaruɗen minen haqqillaji meɗen mbirdi fof sodde guese walla wadde kayitaji leyɗele tanu men sodde des tracteur watta remde ɗum c'est une très bonne idée wallahi ɗum ko miijo moƴƴo kono haqqillaji ɗi jaran toon nde yimɓe pili ndawi nde enen ko nden taani ɗen bisimilla enen ko nden gonɗen hoyɗude bisimilla pullo eyyi joni noon mboɗo yiɗi tan jewten seeɗa ɗo tan wonde ko kalis addata kalis mi hokkuma tan banggue philosophie to jaarumi hay goto jibidinaka e mbuɗu hay goto jibidinaka e kalis hay dañɓe ɓe hande dañɓe wiyete ko c'est des milliardaires hande soɓe liggorima kalis ɗin horno kalis o ardi taw déjà fuɗɗide no wonto kalis o ardi mbimi fuɗɗi kala ken ara fuɗɗoto neɗɗo o ƴeewata ko kalis woto faɗa ha kalis ara o wiyomo ƴewro ɗum kalis nde wonno so tawi a ƴeewi kalis ko ano liggi dañi kalis o so tawi kalis ene ara e ma tawa a liggaki neɗɗo ne rona kalis on ron kalis wona ene wawa o wasa jaggirde kalis o no haniri nde wonno o liggaki mo ene woodi wona mi salmini moni kala inde mum tere muɗum toɓɓanne ko toɓɓere hewde fayida mi anda ko mona debbo haali oye mba debbo jegam ɓenne bo neɗo kumtude mo haali ko fuɗɗam haali hen naane seeɗa ko faade e wiide no laamuji men ɗi ko laamuji imtiriji e jahata tan ko hoɓe jiɗi ko ɓe jahata ko yimɓe jiɗi ko ɗum ko hunde labde min kam e fuɗɗata koye jarugo murtani rewo sen jii rewo tan jii worko ɗum noon kam on banggue kalde leydi waalo ɓuri tewtu leydi waalo e gandal ɓuri famde e raɓɓide haadal so en jiiɗa leyɗele kebde en mbaɗata mantoje gonga monsieur Allah kam ko bawɗo tan en jeeya e mantoje fuɗɗade gollade kadi yimɓe hewɓe jiiɗa leydi wattaw ganduɗa hasani jigui leydi ni en ndemata hen guuri wadde ɗum munoto amen ɗo minen koye amen e murto amen en yewɗiɓe ne kesa hayramde mbima demal wona métier neɗɗo poɗɗo wonde neɗɗo kono en teska e leɗɗele mawɗe fof ko wayno États-Unis walla Amérique ko demal
e kete o kan jaw non furbi dikedi o be o motalite o hakille e furbi tari yimbe riwa be jam ne demal woni ngori pamtaari leñu ka okay pada technologie ke pada kala wara hen mo tedi ken waawabe ene jom kete be ken waawabe lo ken waawabe to worko lambe ken jeegale de do wuri na la ngur gun ko jumbude andilu na war gun ma mo jiya anda bare ko den mo ko profite ko yimo ko porte ben porte ko ci ko ta few o mi hel ba de mo toti ci be tala na yo joy jam ngurdo wuro ba de pe dingira ba de giriya mawlu ba de ngela so masalli so nana wala wadi fof eto ɗum so woɗi so laamu ari so wini hebde ene yaama hersa sani par ce que wonko ñibi hay pata ala ko waɗa ko leydi ɓeeri ene jaa laamu ari yi tuma ko muma France walla Amérique wa arabe muma arabe sud ken gadi million ngaji laamu intérêt donc maro ngani o likilam do machallah Seydou Thiam oɗo ko ya Thiam wiyete o noddiyan ko États-Unis Amérique ɗum noon ceerno Thiam min calmini min juurima a jarama ballal ma kadi waɗi fayida fulɓe fof ene kettima ɗo gonɗen ɗo henna a jarama Seydou Thiam bisimilla eyi bisimilla gonɗo ga e ɓoggol min naatini tan fuɗɗi eyi hawre musidɗo gonɗo États-Unis o noddino ko haali ko ene famni kono aɗa anndi haala to haalama wiyama kono tan ene haddi probléme seeɗa e kono firtata won ko jiɗɗa ɓeydude hen goɗɗum walla eyi ko jimmi ɓeydude hen tan ko enen pour wadde hen rennude en ene ɗeɗi ƴakkude seeɗa ndendeten tan par ce que kono ɗum ɗon e leen kaalino ɗum ndendeten tan koto wiyete neɗɗo ngare mbaɗen keesmaji ndendeten tan koto wiye keesu wuro kadi keesuji wuro ɗi kadi ɗi jogaaki won certaine mbiijoji wadde won certaine projet ji pour wuro ngo waɗa développé par ce que min mboɗo gonɗini ndema ene waɗa développé wuro ene waɗa développé ene waɗa développé leydi min mboɗo gonɗini ɗum ɗon so tawi noon min Ismaïla yeehi Sénégal joggi leyɗele jaaha men mi waɗani ɗum leydi mi waɗani ɗum kayitaji mi waɗani ɗum kayitaji ala ko mbatmi hen ɗin leydi konko nafara est ce que ma wat développé wuro ngo walla watta développé wuro ngo eyyi ɗon joni miijoji men kawri mbimi ko yo yimɓeɓe liggo eyyi so tawi noon ko wadde kayitaji tan joɗɗi tan min jarani tan waɗa kayitaji tati joguiɓe kayitaji joguiɓe kalisaji ɓe heddo noon ko kalda e mumen les conditions an joom leydi o kalda e waɗɗo les conditions par ce que goto yiiɗa wiyede jeyi ba mum hettama walla jeyi jiya ɗum hettama kono kay so neɗɗo waɗi kayitaji muɗum waɗi kayitaji muɗum waɗoɓe projet dari i wadde projet eyyi ko haaldane mabɓe tan ko ɗum noon ronka pullo dañatoɓe liggodiri ko ɗum noon woni sinno kay ko ɗum joni aday jaafoɗa pullo eyyi kadi so tawi noon hay goto waɗani kayitaji ene domaine o wonti domaine national so wiyama domaine national ko leydi ko l' état jeyi so waɗama domaine national ɗum so joom leydi joom kalisa joom jawɗele en gari wadde projet heɓan projet ji mumen mbaɗa wuro ngo waɗa heeɓi hen e kono pullo oy
no mbiɗani so tawi neɗɗo heeɓi o fewni kayitaji leydi makko leydi ba makko walla leydi ma makko walla kanko jeeyi leydi o fewni kayitaji eyi so tawi aroɓe remde ɓe ɓe ngari way eɓe jiiɗi arde eɓe ndema min de tawi ko min eyi mboɗo andi mi alana ɗum doole no ndemirimi eyi mboɗo wawi mboɗo wawi haldude mabɓe mi luwoɓe leydi ndi eyi mais ko c'est dans des conditions pour joni so tawi a jafoɗa ten eyi so tawi a waɗi leydi maɗa eyi a waɗi leydere maɗa leydere ɗe a waɗi leydi men kayitaji aɗa andi wonɓe jiiruɗa eyi ɓe jiiruɗa ɓe ko an no mbaɗa e leydi heɗi ko noon mbaye leydi he ɓe ngari ɗo ndewri ɗo banggue oɗon est ce que joni ndiɗo ɗum ɗon andata caɗele e famille maɗa i ɗum woni boneji ɗi foof kay voilà donc il faut enen neɗɗo fof kala ɗo wawi wonde yo joddo e famille makko par ce que ɗo enen ken ga gonɗen Allah andi no gonirɗen ga Allah andi ko mbatten toon kono kadi Allah andi no darde tuɗen toon no jiireten toon ni ɗum ko Allah andi enen eɗen gandi hen eɗen jiire no moƴƴi eɗen jiire ɓe ko farantinaɓe ko fewtiɓe fof ɗum ɓe ɗaɗa ala kono wayata kono noon ɗum ko jiɗɗiide tan ɓinnen ko jiɗmi yolirde kala no mbawɗen wonde kala no mbawɗen wonirde tinnoɗen woɓɓen ɗoygol ngol jogiɗen ngol par ce que yimɓe fof pinin jeehi enen ko joni ɗanotoɗen ala ko joni culmotoɗen kay ma taw ala ko joni ɗanotoɗen so yimɓe ɗaali pini ɗo eyi enen ko ɗon ɗanotoɗen holde pinoyten noon ha culmoyɗen ɗum woni probléme o il faut pinen ala problème jaɓani an nene wawi nene tojjene maɓɓe hay siɗen eɗen wonde ɗoygol walla machallah a jarama ɗum noon yo fulɓe pin yimɓe fof pini jeehi enen ko nden ɗanotoɗen machallah hankkadi ne noon paamen ɗum ɗo fof ene jeeya hankkadi ne findinde ene ɗum ɗo eɗina pullo en poti diwde ɗo bisimilla ma en duɗon so Allah jaaɓi inchallah en poti diwde wiide toujours il faut passer à l'acte e ɗum de ɓuuri wonde alhaali il faut passer à l'acte haaluji ɗi keewi hande on to ponnoɗen yaade taw wona ɗo won domaine aji goɗɗen ponnoɗen nadde taw wona ɗo kono toujours eɗen mbeega tan eɗen kaala tan ko kalten ko ça suffit quoi pullo inchallah ma yalto hen so Allah jaaɓi inchallah merci assalamu aleykum wa aleyka salam wa rahmatullah jarama pullam min beltanimama caali jakka fof weltanimama bandiraɓe sehilaɓe nodduno bisimillah nodduno en ɗo henno ko pullo mboj onne addi hen yiyande mum no fewi bandiraɓe sehilaɓe en keeɓi waktu capantati hojom ko ɗum wonno toujours lowdi yewtere men ko ɗum ene yamira waɗe en keeɓino noon ñanden wiide saaha fof ma en ƴeew ɓeydude so woni no yo en paami yewtere nde no yaari kono ha hande eɗen mbiya tan bandiraɓe sehilaɓe ɓe joguiɗo hen yiyande mum foof ɗo e nayi hojomaji 5 haade men tottidde ɓoggol ngol ceerno men ceerno Ismaila Sarr tongana en yewtere nde no yaari ha hande mbiɗen numéro téléphone men ko 09 54 80 84 58 ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe gonnomi koye wiide Rougui Dia ene jogui yewtere janggo à 21h e radio Bambilor radio Bambilor noon so tawi ko tablette joguiɗa aɗa wawi wadde téléchargé tunnel radio sa waɗi téléchargé tunnel radio e on saaha radio ji ɗi foof ma jaltu hen ko wayno radio ji Hayre Law en radio Fondu en radio Bambilor en e on saaha mbaɗa appliqué radio Bambilor
walla radio hayre law e gueɗe banno ɗum so tawi koye portable ma to mbawɗa wonde foof aɗa wawi heɗade yewtere Rougui Dia nde arata ko aljuma sanga waktu nogas e goabo janggo noon omo jogui yewtere nde ko yewtere herinde spécial kadi koye on ɗon waktu ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe jiyanɗe mon mbaɗi fayida bandiraɓe fulɓe mi sikku hande wonkoɓe jangi kadi boɗo faami ɓerɗe ɗe kadi ma won ko miiji wasata kadi alhamdulillahi rabbil alamin Allah taw won darowo ɗo e ko jewtuɗen ko jomum jogo hen miijo wiya min de so Allah jaaɓi mami ƴew wadde eɓɓande projet mi waɗa ɗum wura men walla mi waɗa ɗum diwana men tawa saabi ɗum ko dendagal miijoji men jaltuɗo hande ɗi ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe en dañi nodduɓe ha heewi kono ɗum mboɗo andi ceerno men ceerno Ismaila Sarr koko tongani en ɗum ɗon ɗum noon amin jetta kadi kanko ceerno Ismaila Sarr mawɗo men baɗɗo feere ha jokkodirɗen oɗo neɗɗo mawɗo kadi amin gandi kadi ɗum ɗon ko yesso tan fayi ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe so tawi ceerno men ceerno Ismaila Sarr ene heeɓi aɗa wawi tongan yewtere nde no gownoɗen wadde ni ɗum noon bisimilla ma ceerno men ceerno Ismaila Sarr. ceerno men ceerno Ismaila Sarr ene wawa gasde bisimilla salminama gongol bisimilla jamire mon gongol min calmitima min juurima ceernam ene wayno yewtere nde hande dañi garde moƴƴiri machallah ñagoɗen Allah tan yo Allah jonu balɗe moƴƴina battane amin ya Allah amin amin mbiyen kadi ko fuuranko mbiyata ko yo Allah yaw ɓeyda amin ya Allah amin kala moƴƴere wonde hen yo Allah heñu en hen amin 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 kala tana kadi gonaɓe hen yo Allah heeɗan en hen ustana en ɗum amin ya Allah amin amin caggal hande nde bismiɗen banimen debbo Mayram Sow en dañi noddari jeetati waɗi noon ya garta hono kanko sokhna Mariam Sow o notima noddango o udditi yewtere nde o haalani en haqqe ko anduno e ko gurdam golle ɗe o yañima hen ha haqqe ko eɗen pota famde e nder haqqillaji men hol darde makko eywa Ismaila Sarr noon noddimo namdimama mo dendagal duuɓi capantati ɗi o golloto e Enda Tiers Monde ɗi o yeehi rewo e worko e hirnangue e funnangue leydi Sénégal holno famri yimɓe ɓe waktu nde o jooɗede mabɓe mo famminaɓe ko yiɗi fammindeɓe ko o holliri en tan hunde ndede wona hunde wemde eyyi nde wonno noon ene waɗi jaɓoɓe ene waɗi salotoɓe ene waɗi famoɓe ene waɗi ɓe pamata e caggal ɗum Ismaila Mbodj kañum ne noddi e kañum ne holliti miijo mum to banggue leyɗele to wonande bandiraɓe heddiɓe toon ɓe ko famarɓe doole kala mo ala ɗanni yanke ne wayno hay so yiɗi wadde hunde ne wawata o jaabima Ismaila Mbodj o holli ɗum kanko yimɓe fof mbawa ɗannodade kadi haala ka nawri ko jooɗiɓe e yaaɓe fof e ha tengti noon e ɗanniyankoɓe gueɗal mabɓe manngal nan toon
caggal ɗum ceerno Rogi Dia kañum ne noddi kañum ne yettimo kanko Mariam Sow e sembini haala makko ka ɓeydi hen noon waajuji ɗi ngannduɗaa ko enen tan poti daranaade koye men hannde hay goɗɗo fotani daranaade en nokkuji men wallahi e noddaango États-Unis e hono ceerno Yaya Thiam e kanko no holliren tan koko ɓuuti holli ni e koko laamuji ɗi ngoni ɗi mballitaani wonaa rewo noon wonaa worgo e kanko pullo goɗɗo noddii to Paris pullo kan eyi kanko no holli ɗi miijo waago noon ko arooɓe ko fuuntooɓe tan yiiɗaade ko dañi eyi ɗum noon ɗanniyankooɓe kanko no waajo ɗumen kala nde Allah newnan ɗumen teɓɓiɗi toon eyi ko heewi e ko famdi ko nayi fof yo mbat feere ƴeewa kayitaaji wonande leyɗeele mumen eywa Ismaïla Sarr ne waɗi Ismaïla Mbodj waɗi ya ngarta nodditi o wi kanko ne mo gomɗino ko kaalis liggoto kaalis ko kaalis addata kaalis eywa Abou Kanté noddirimo e holliri kañum gomɗinani ka ɗon haala ma neɗɗo fuɗɗode kaalis arande kaalis o wawa lomtade kaalis keddiɗo o eywa ceerno men yayane nodditi gongol e o holli tan ko yen tinno mbasen funtede leyɗele men kebte eɗen poti artirde haqqillaji ma e nden mbaɗen cente beele so tawi doole ɗe keewi eɗen mbawa hilde ko woni toon ko wallahi ko ɗum ɗo wonno hannde lowdi men ndibbani men debbo Mariam Sow addanno en eɗen jetta Allah eɗen jettamo e darde nde o dari nde machallah paamen noon darde nde o darani ko kala mo tawata nde wonno kala tawaɓe lomti koɓe tawata ɓe eywa mbiyen yo Allah junnu ha juuɗo amin eyyi kono ko juuɗi fof ne jogiɗo haaɗi eyyi hayso Allah junni ha juuɗi no foti ko dañde wallidiɓe eyyi nde wonno ko dental woni yurmede wallahi eyyi ɗum noon kala ɗo doole keewi kuule eyyi kadi paamen enen hay goto wawa lomtade fuutanke e fuuta ala eyyi ɓawri Allah newnani enen tini ko yeyete hen ko eyyi wuuri soko rufani eyyi ɗum noon nden gartiren haqqillaji men ciftoren adduna en ga ko tawde wonɓe ga ɓe beele waɗa enen ɓamto e dow mumen eywa so tawi noon en mbattiɗe ɓe mowotoɓe duttoɓe paajere men toɓe ketta ko joguinɗen ko eyyi hay sen guppitani ɓe koɓe jogui ga ko kam duttoɗen kalduene mabɓe koɓe tawri en toon ko saabu ko enen goni laamu laamu wawa wonde gaga yimɓe alay saago pelliten kalden e laamu ngu haaldude e laamu haqqe mum wona toñde ɗum ala e ɗo ɗo gonɗen ɗo en jii kala ko waɗa ɗo ko fewnitake joom leyɗen ɓe wonno kañumen lammini laamuji ɗi kolliti ɗumen ɗo emin gonde mon ɗo min gondani e mon ɗo ɗomin gonde mon ɗo gollodiren ɗon ɗomin gondani mon ɗo jewtiden ɗon ha woɗan nandirɗen nde wonno Pulaar wi ala ko diwi haala wallahi eyyi ɗum noon tinuɗen mbatten haqqillaji koye men machallah en ceertani e makko kanko Mariam Sow so tawi Allah wurni en hande o winde yonti ma en duttoto makko
kadi nokkuuji ɗo arde ko nokkuuji gonɗi hakkude maajo ko nokku waalo ɗum noon banndiraaɓe wonɓe toon ɓeene ne waawi jokkondirene mumen naamno den ɗumen kañumne hol miijooji mumen e ko yeyde e dow majjum ko ɗum noon en ngarina ɗo e yewtere he machallah min calmini denndaangal hettiyankooɓe caali jakka e dow inde konngol nan yeeso ma eɗen ñaago Allah yo Allah rokku en finde amin ya Allah sen piniri kadi en piniri jam jam yo Allah rokku en kadi juutɗe badda haa jiiriɗen aset paaɗo amin amin seydi Sall min calmini on wassalamu aleykum wa rahmatullah wa aleyka salam wa rahmatullah jarama seydi Sall merci beaucoup jarama bandiraɓe sehilaɓe yewtere men ari ha ɗo lowdi yewtere ndi waɗi fayida no feewi nde puɗɗoton ɗen nde kewɗen fuɗɗorade ko salminde bandiraɓe gomu caali jakka fof calminen ɗum nde wonno noon mo joguinoɗen o koko sabbino en ɗum tagui en gardinano ɗum kono ha hande kadi ɗum diwani bani men debbo Cillelli min calmini min juurima ha sinna a noddani amin gandi koye goro boneji caali jakka jeyɗa katante leñol kan ononne fof kadi min calmini on min juurima on bandiraɓe caali jakka fof salmini dendagal caali jakka amin mbiya noon bandiraɓe sehilaɓe amin beltani on no feewi caali jakka so tawi caali jakka wuuri ko onon fulɓe daaroɓe ɓe guurni caali jakka ko Allah wuuri ɗum kono guuri ɗum kadi onon noddoɓe ɓe kadi amin beltani on no feewi amin jarno on nde wonno haare fulɓe ko haare men enen pop minen wonɓe ɗo ɓe min mbawi tan ko weddade erago kono ko onon mbawi addude hen hakkillaji moɗon jumpen hen wasata foof nde yimɓe jiiti solution ko tubakoɓe biyata ko jaafoɗon noon minen min gona pularenkoɓe haaloɓe tan pulaar ngaddet no katante leñolen ni ma jaafoɗon ɗum ɗon yanade hen saaha foof eɗen mbiya noon ha hande mi refto hen ko sa yi kadi yimɓe ne mbaɗa publicité ko wayno hono ɗum ɗon enen foof golle ɗe ko goote somi dañi hande neɗɗo ene wiya caali jakka jeeɓe ɗum wonko woni toon ƴeewe caali jakka e kala aset e ɗum waɗandi ko ɓeydandu caali jakka kadi somi nani ɗum welat kam ndeko noon ko wayno radio ji hayre law en e ko wayno radio ji Bambilor en joni kadi ɓaari Allah waɗi en en jokkodiri e oɗo debbo wiyete ko Rugi Dia omo jogui yewtere makko to radio Bambilor e Allah waɗi en dañi sabtude ɗum taw fulɓe ne keɗo ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe mbiɗen radio Bambilor Rugi Dia ene jogui toon yewtere kala ñande aljuma so yeehi ha woni 21h janggo o noon woto mo luppuɗo so Allah jaaɓi so yeehi ha 21h jagge radio Bambilor ma en keɗo toon yewtere meɗen mo bani men debbo waɗante en Rugi Dia ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe min beltanima on min calmini on min juurima on e wasata kadi ɓerɗe ɗo wooda ko miccitiɗo assalamu aleykum rahmatullah yo Allah hokku en tawede aset paaɗo yo jaam walanen so walni en kadi yo wetanen Thank you.